Kitabu 11, babu 5, darsu 1, ko Mulakhasul Fiqh. Fi mirasil azwaji no yewta en fi ndondi resindirɓe ɓen ɗiɗo, zawjati e ɓeynguuli ɗin, ɓaawo gorko on maayi. Li zawji no woodani moodibbo on, an nisfu feccere, ma adimal walad, ma a adamal waladi wondude non e waasegol ɓiɗɗo, wondude hara non ɓiɗɗo alaa. Wa waladul ibni, ko ɗum woni e taaniraawo gorko. Ta ɗum ɗon fof alaa. Haray ɗum ɗon hino woodani moodibbo on si ɓeyngu makko maayi, accaali ɓiɗɗo, accaali kadi ɓiɗɗo ɓiɗɗo, haray gorko moodi makko mo maayi on e dewgal mum no mari feccere jawdi makko ndi. Wa rubu no woodani ɓe kamɓe kadi nayaɓal, ma a wujudi wondude e woodegol. Acce hakke, yiltoɗen. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, "Wa lakum", no woodani nisfu feccere, ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladu. Fa in kana lahunna, si laatanike ɓe waladun ɓiɗɗo, falakum, haray no woodani on arrubu'u nayaɓal, mimma tarakna, immorde ko ɓe acci kon kamɓe sonnaaɓe, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayni. Wa li zawjati, no woodani sonnaajo on kadi ɓeynguujo on, fa akthara rubu'i, ko ɓuri ɗuuɗude e nayaɓal ngal. Ma adamil far'i, wondude non e waasegol calɗi alwarisi ronayɗi ɗin. Wassaman, sabuna coggu ngun, ma a wujudihi, ko wondude e woodegol muɗum ngol. Ta'ala, Allah towɗo o. Wala on no woodani ɓe arrubu'u nayaɓal mimma taraktum, e kon ko accuno, in lam yakun lakum walad. Fa in kana lakum, si laatanike on waladun ɓiɗɗo, falahunna, no woodani ɓe assumunu e jeetataɓal mimma taraktum, e kon ko accuɗon. Mimma taraktum, immorde e kon ko accuɗon, min ba'di wasiyatin, immorde ɓaawo wasiye, tusuna biha, bo ɓe wasiyi ɗum, aw dayni ma ñamaande. Wal muradu, ko faanda bil far'i e carɗi ɗin, bil far'il warisi e calɗi ronayɗi ɗin, e awladul mayyit, ko ɗum woni ɓiɓɓe mayɗo on, wa awladi banihi e ɓiɓɓe, ko ɗum woni bengo, wa awladi banihi e ɓiɓɓe ɓiɗɗo makko. Aray ko ɗo ngal dambugal ɗo kadi gasi, ngal ɗo juuta, walla.